ko hastaɓe addo way tawi tan mi anniyima dañde ɓiɗɗo mbiɗa jogori ɗum innirdema mi haytat hay mi jagga ɓiɗɗo mi ɗeɗa ɗum mi wara ɗum ɓurinimi an mi huccira ma mi rokkuma joni noon a fiyatan becce fiyam joni mamu so woni neɗɗo ma resat rewɓe ɗum ɗo e fuur accude men ɗo e tuttiran debba tuttiran haydara ya tawma Dakar an tan mbima feŋat aɗa rewe debbo tan mo ganduɗa a ñalla renta a wallinta aɗa miijota hakkille ma ne uddi aɗa wayno tan mo wala kana ni an min noon kam sa wi Samba ne bonnedi ene hawi sabu wuro ngo fof ne andi Samba bonanedi an Mamoudou ko kokkoɗa ko no ɓurti ko kokkoɗa ko no ɓurti hattanani te ay Dieynaba hay sa yeeyi laakara sa nani biyeteɗe Dieynaba so en certi ma doka jalta ɗon on laakara naata laakara min suusama alni wal ƴeew mayɗo watta haydara heddi ko noon mayɗo arta kin hasna hen haɓɓa ha tiiɗi kak a faami en jotta tan mbawlen ɗum ndiyam ɗon ɗen jaltini wona noon de koni jaɓu Allah ko heewi jaɓu Allah ngam mbaɗa suudu Allah ala suudu Allah awa walde min nden ma mbaɗa e salomo ha weete nani ko weeti maɓe ligguide porole o bama wona koɗo holto wonat koɗo nurlaɗo yeehi hurtoyi arti kalisaji galle ma nawno men mi artiri walla mi artirani wona kanko yeewi addu maɗo arti ɗo eno o bonni aduna ma ha bonni noon aduna ma o mo bonni ɗo addu ma ga ko fewnide aduna ma saabu gartuɗa ko jinna en ma dañe ndeyɗi kirɗo Poi so, what is that boy? I'm tagging. I'm tagging. What? I can't stop that. What? Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. jatten Saloum are jaɓani kay yo babam arɗo kay en ton mbawi yahdu min yahan Saloum de saɗa yaya min yahan Saloum de hikka tagi wawi yahde am Saloum en mbi woɗi ɓowda hew dak mbiɗem Saloum yaran ɓowɗin ngate mi waɗi ɓooli so waɗi ɓooli humata 5 an ɓuuri ɓe gonɓe toon min ay duyi salam gara jehen duyi toon ala ɓowɗi ala haydara Saloum en mbi woɗi ɓowɗi te ɓowɗi mawɗi tawi min so ɓow memi kam tan mi fawe tawi ko ɗum tan kay kal toon koko wuli Biba woni wonata Biba an ka cowiɗa ha joni kono affaire o ko gon ka cowi joni mi sowaki de ñanden mi yehin hôpital min ɓe mbi mi sowaki alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin e Allah alhamdulillah
e Allah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah ɓaytana sowaji alhamdulillah min sa soyim ɗoyde addini kam ɗo ɓinguel sana kadi ɓeyda yam fere ala guel nafar kam te kidin a waɗ imagine rek sa soyim ɗoyde jaari sowaji ha salmata sowaji sana ka war hoorema kunuɗi neɗɗo key jogo hakkille seeɗa a dañi gotel ma key jaggenati ni kam mi weltima no feewi te mbaɗa feere no mbaɗoya palaji ni an aɗa yew ƴettu reedu an neɗɗo ƴeewe tan reedu ara an kam joom an est ce que aɗa wayi an à 100% an comme ganduɗem an joom aɗa wayi an neɗɗo gorso won ƴiwranma ni tan a wawi ƴettu reedu won ƴiwranma ni tan reedu ma ndu ara min mbiɗa anduma an gorko moƴƴo kala mo ñaago dañuɗo ɓiɗɗo mum ɓesngu an joɗoɗo kam haalan ko haala min sohlani joni ɓesgude ha yes comme cukalel toksel min fadde ma tan kam haalan haala salamata e jaari eyi kam keɓ suka ɓe mbasowa jibinde ni no jibinirata ala kamɓe mi gandi kammi an kam joom waɗde nattu an kam waɗde anni accu kam yidde kay min kay cuulum haalana kam biwani aɗa société mi yiɗa min i joom aɗa foti jooɗo kalta ko mbiɗa woni debbo ma eyyi kono aɗen ɓiɓɓe joni a dañat ɓinguel ma arro aɗa soran ɗum puusuji e meew aɗa nan ɗum école ha après so mawni surso woni gorel noon so ngel mawni tan ngel fuɗɗo rewde rewɓe kal boyel ngel dañi tan ya totti ɗum rewɓe quoi ande mi fondano heure fof mo dawɗa ma juula ñaago dañden ɓesngu ɓaade ko min Allah hokkum mo ganduɗa mbiɗa wawi dañdama ɓiɓɓe keddiɓe ɓe jibinta mi fonna heure fof mo dawɗa ma ñaago ɗum way an fondum an a wayani an fof ma hen arde biba mbiyamam tan ya burko ɗum woto addu ɗo ɓinguel sohlani ɓinguel joni sa yiɗi hakkude men weela sa yiɗi noon hakkille mon bel mbiɗa sow ƴeewa a wonta dañcayam haydara an ɗum tawi ɗum tagat hakkude men mettu gandama mettu mi waɗani planique hande mi waɗani planique jangga anani kam cohluɗo dañ ɓiɗɗo kala yo jibinoy kal ƴeew sa waɗani planique noon kala cohluɗa kam a dañca kam kala tan cohluɗa kam tan a dañca kam salot ha won an funda jalogol ma ngol ɓooya mbiɗa jalogol ma ngo ɓooya baña ka ɓooyde sohlam ƴeewa sohlam hay dara dañca sohlam sen koti so jii joni suudu sohlam ani no mbatta mi wooti ɗum ay ko mbatta ko ni hen mi wooti ɗum heure fof mo dawɗa jaggu hoore ma uddu tuubma faaba tiiƴa kek wota haydara ko ittuma hen anani ko mbatta wota ko ittuma hen ƴeewa nakko min artata wona kam andi wonno an sohlata garta te ñande fof garɗa a dañata am haydara merci jiɗi ɗum noon jogɗa fulla kalɗa hoɗo e mbaɗa feere mbaɗa ɗum min gila jibinami dañmi fulla te fulla addi kam o galle fulla joɗɗini kam ɗo fa joni somi dañani fulla mi immima ɗo ɓooyi wona an haalanta kam ɗum joni tan mbima min kali mum ko ɗo nawata ɗo haal kam fof min yettiniyan ɗum toon min ko mbiɗem bolko ɗum so jaari jibini jibina an accanaw kam haala jaari ko wonni kam a jaari an jaari kam jibinde mi kaw haala kam jibinde so reedi ko wonni kam hen walla sohli jibinde ko wonni kam hen an sa jibiniɗo ha heewi joni tawmi ala galle fini jang bam yaltini kam galla men hoto paynimoɓe mi wawa jogade hoore mum kay wawa wadde wona gorko an kon gorko kay an ka gorko a watta ni no worɓe mbaɗata wadde ana wawa liggode min liggaki mbiɗa wat business am mbiyami liggaki business an business ma to rewi to business ma rewi an minen rewɓe min jiiyan ko mbaɗata to business ma rewi hoto ko dañata toon adda ɗum ɗo an pour ɗum ñande go saɗa haala hertata ay wettude Allah jam ɓola gonɗa welmutima wallahi min ɓuuri yewntema haɗɗo rek mbaɗimi ɗo tan de oɗon ɗo tan inna Allah mbaɗa moɗa tan de naka liggey omo yaha wallahi nana yaha seeɗa seeɗa de ayde nde pinmi fode am mbaɗa maɗa tan mi werta mi fade aroɓe garɗo fof mi watta pampawmi ɗum mi totta mi ñaama totta mi yara tan ɗum tan gonirmi ɗo hen de
an kam liggey haɗen dañatar alhamdulillah ɗi yettude Allah de ɗum tan yettude Allah tan de amen hen tan so Allah kam ay tus kam ɓuuri paap so Allah nanɗo kay wallahi wona maari galle mon nde e canki maari galle mon garmi yafnade bammono mi rewata indire hen ni mi wiyatama kadi baba hay ka wonanta garmi yafnade bammono gaddanmo mi sabunde ndiyam e hayre sabunde andi e ɓoccode mbimoɗo yafnomo ɗon taw mi murñal mon guel mande kadmo no ɗon taw mon jaari mi yiiɗa haalde inde mo ni guel fof ɓuuri addi bonnude yewtere men an Hamidou a yakki ko tagno a toon ara haɗɗo maccuno kami nanguirtamo tan babam Allah ɗum kam mi dakkorani hen te an poɗɗo ɗe narɗa toon ara mo fonno kam noddude kalna kam fakatna mi layanmo ko mbaɗata an oppa ko jari wonde ɗon maccuno wona ko bammum joom kanko babam min ka ɗon ƴewmi ko jinnaɗo ani ɗon kam waɗi ɗon foti kam fotano yahde haɗɗo maccuno oppa ko jari accinode wona ko mawɗo mi ƴeewi no min badde galle ni mi wimo o riiɗi hakkude ɓesgu makko ɗum no soofi yoɗani min potte beddaji mboɗo fiyamo nani mboɗo touchomo mi rondimomo ɗon e galle ala fof ko maɗanimo mbimi kam yomi yafnomo gaddumi sabunde ndiyam de e sabunde ay hayre sabunde e ɓoccoɗɗe o ƴetti ɓoccode nde o firimi yeesa men o foti ɗum ɗon wonɗa ɗum mi ari kadi ko mbiɗa min kam nde garmi ma ko haala gaddanmi ma ha hande no moƴƴi kono kam ya andu lawol am Fuuta ngol e yangue ko haɗi kam yaade ko wona fittadu ma an jooɗiɗo oɗo haɗi kam yaade ko kawam saabu mbiɗa hirsi o ñaago kam hunde mi wasa rokkudemo ndax mbiɗa tottimo respect te hayso wona haydara kanko e nenam jiidu yumma e baba kono noon joom ya andude dewgal men gotel heddi hen te ñande fof Allah tan jayma ha dokkuɗa kam ngel gotel jooma wonta wattude ko wayno aɗa joon haala ka o ƴewen nenam o ƴewen bawol anayi te min aɗa min muusimi sala haal mbiya gotel heddingel mbaɗa wona gonimi goɗɗo mbiɗa welnoma aɗa wima gotel kiltirade en wata yawata aɗa haalama gueɗel gotel noon ay sa yi an tampatde aɗani min kam galminade fof rokkeddema an ɗum waɗ a foti ɗum andude kala jaltim tan ɗannimi seeɗa ɗum waɗi kam ɗannani mine wo taw an ligguey kam yomi jooɗo par ce que aɗani kala ɗannimi tan so waɗa artu kam ardata e debbo kam ɗum wona sariki ma par ce que mi yi fof galminade fof rokkede machallah jiti leydi kunnuɗe e kaaƴ ɗum Allah waɗi ɗum ay sa woni ɗo hankinima ha gotel ngel ari aɗan ngel duwo tan aɗan ñaago ngel ara aɗan ñaago ngel ara ay no fof ngel ari ema Moussa par ce que min hande sa yeehi jangga tan ɓe wawa yaade mi ƴamoy walla mi resoy goɗɗo ara wona mi ƴamoyta mi resoyta galle baba ma gonta aɗa walde miñiraɓe mon tokko soñ e nder suudu en coofe dow ma ene nampa ma a dugde mumen jamma e ñalama paadireɗa joɗɗa ɗon ceerno mbiya ɗum namdaraɓe yo walla e dowa pour ya dañ gorko salma ɗum jirani jooɗo muña gacca gotel ngel wuuru ay sa wari ngel Moussa rema de barke rasulillahi nokku fof mbarɗa ngel Moussa rema omo ganduɗa kala ko neɗɗo waɗe mum tan hino foti ɓuɓantamo de ƴettumi ɓocconde koye telede he kuttimi ɓocconde ƴettumi ɓocconde fof ñirkumi ɗum e yeeso he ɓuɓanema ko de hakkudamal ɓuɓan de la ilaha illallah min aɗa waɗema noon ɓe yaade noon laay joftimi ha wuli te so wulnino seeɗa barkal koye nder galle piyamo haw fota fiyamo karmogal piyanmomi e nder galle he ɗum kay ala fijjude sikkini wallahi eyyi ɗon ngela ŋorñal ngel jaari heddi tan kadi keke tan ne sirkita jalle tan way tan no kerni on mbo añi ngel andal min kam weltaki eko mbaɗɗa ko kam mbaɗɗa ko weltaki non mbano wadde noon ko ɗon mbano wadde ko mawɗo kay mawɗo yafno ɗum mawɗo mo gandanɗane an a weeɗani kurkaji tir kay kala ko dañɗa ya ettu kala ko waɗa hina dagui on ta wattude waɗa okke jaam nder wuuro he ɗo hankkadi mina makko Allah one seedi kala fof ɗo jimomi walla mi ñamdo limgo ko ñamdu limgo ko ñamanmoɓe kala ɗo jimomo maayi barke rasulullah ɗum kam an jottan min da an jinmi min kam yo okkam jaam min kam yomi dañ jama wuure te on jaam to amma tan ma wittu par ce que an wawi ɗum réglude mami dérismo haw fota ɗum kam oppu kuude junngo ɓesɗo mami dérismo haw fota ko deedangal o heɓata o yalta jiiya
maro kam yalta galle mako ton kam ton ma to mayat gallo kam so dari may damar galle woni min ado Allah e balde mako mi fiir ma haw ndar gotel hakkundamal min de kala ko mbaɗɗa mi yawi ɗum oya kam kala ko waɗa min mi yawi ɗum min ana ciran accu man hajjil tan mi yawi ɗum hajjil kesam nangim Allah on kanko telede mako woddunde Allah e so nangim mo mbarno barkal ɗum min manon musare ma de gilnden ha joni min comme kilif ma so wimama hoto ya a fotan ɗo wonde aɗa fondira yam boom ha baba men ara wima ya joot en fondirama joot jerani kadi ya patati patata andi mo ka belnat ille tan caat ille cuhlel keccel teleb an mbita ko min ala nafoore an holko nafɗa galle o holko nafɗani min de waɗano taxno kam mbeɗa res tawi tan gonkali mi daña ɗum e ma te aɗa andi ene ɗi tan gon ɗon hay goto woto ala ɗo mi ala mi daña ɗum e ma ala ko mumata ha ñande fof ka nannuɗomi ɗum mi wawi jibinandema haal yimɓe nana ay welama nder suudu wawa ɗum dañdema par ce que ƴettude hoore ma mbaɗɗa hoore ma chef ta chef an woni chef am an woni kilifam an woni min maaro ko ɓinguel ma tan ñam foof aɗa waɗemi yedde aɗa wiyami joom accu ɗum ɗo moƴƴani ni fewani ka ɓoccodi a wona oyɗo a wona ɗum da a wona sikki an dewgal ma billahi ko guerre tan wona dewgal de te ganda noon min aljanna ma heed nene less koyngalam ngal ɗo ay sa hankinima wallahi ay jaare biwam nanam aljanna an kotinoyema safara min de mi haalani ɗum ko ɓuuri kam ko muus addi kam ɗo woni holno i joom titini ko waɗi kadi ko baɗawde haamido joom hay ko weli mi wawa dañda mo nder ndu suudu billahi hay ko weli mi wawa dañda joom ndu suudu kala ko dañ oya salamata e aɗa andi ngel tubakel kiisa ngel ngel min kam hay tan jam tan mi wawa dañda joom nder suudu si a ñanago si ari simin kaldi baaɗi ɗiɗi min kaldat wiyoɓe yalta suudu harlo junggam weddo kam yalta suudu hay dara ko dañdani mum dow lees hay dara ko dañdani e joom min kam komi joom lesdira koye ma min komi joom komi natta joom min mi tampide an a wayri kestade ana Allah wayri kestade an juuɗe wayri kestade guila nden ha juuɗe aɗa juuɗe daƴƴi ɗum noon ko mbawmi hen an sa kesta kay moƴƴata an woni jibinowo gallo kala no mbawɗa wadde ha kestoɗa won noon hay sono harita tubba mbiyama ceeka tubba jaltina kestoɗa foɗɗo fodde an kay foti kestade mbiya ɗo hen joom so yontama suudama an ko gandirɗuma an holto fulla e fayida ma woni holto fulla e fayida ma woni dole ɗe joguinoɗa ɗe gandirɗuma ɗe holto ɗum woni hamu kam ɗum kam natti musde hallude neɗɗo mbiɗa yaltina ɗum tan waɗ ɗum koko dagene ma anani a wujjani a fenani nani wona sukoma wona haydara ko joom galle ma har litmimami tettu hunde so tottiraka no weeli tettu a tettat sa rentadem tan komi gorko ma mi jogui doole ma de a gasta atti mbeɗa haaldema aɗa yimta ko gasni Comme ɗenam gasda ema amin gasda ema safo jam fof kaɓat palantiji potimi haalde min kay komi kaalo toon an mbiɗa galle mo nanɗa fof dokkeɗa debbo kaljimi a haali haala ka mbiɗa ko ɗum waɗma ɗannade ayi to jahata aɗa rokke debbo to ɓen gandama ɓe ganda holi an te an ka faux personne sa darima ɗo joni a ñantima ha yoɗi a darima jiiɗomo fof wiyata machallah gorko nani te tawata ko woni nder ko nafata naflata ɗum tan sohla apprance ɓe kalta nande ko très bien min ko ya uddi très bien mbeɗa henoma très bien te an joom ko damortoɗa ko ɗo wona damma a liggaki ɗum a dawani a hirdaki a ittane ɓuɓri a wattane nangue a feƴƴani a rondaki duwawnenam galle mo kalta ɗo ɗum ko kalta on ko bamma bawam jeeyani bawami hon gohroni eyyi bawam so roni noon sah min bawam kami jibnimi so maayi jangge min jeeyi galle so wimama buftin boowal a bufnoyde boowal anani ko jimmi ya andu ko am ɓuuri komen holde gandata ɗum an te an mbiɗa min tan maɗa annade an gay mi heeɗani ma ɗannade kuyworagal ma han maɗa annade kuyworagal ma e ɓocogagu ma koyel ma ala ndiyam han maɗa annade nde ɗanniɗa foof gadda debbo an nde jaaɗa ɗannidade ala ko gadduɗa hay dara no mbaɗa ɓoyde toon ni ala ko gadduɗa so wona debbo ɗum tan woni meccal ma te debbo mo gadduɗa o sondo ko debbo moƴƴo ni cuɓɓinoɗa ɗum koye nder rewɓe moƴɓe gadduɗa
tan no mettani kono jaaɗa cuɓiɗa koko ɓuri wonde huywere ko e Dakaru e ɓurɗo bonde o e Dakaru on ɗon jaaɗa cuɓiɗa gadduɗa yimɓe ne kaala deƴƴani aɗa waɗi bone ma gadduɗa biba ngaraɗo aɗa haalnami kecce ay min kalta ko natirta ko ɗo yaltirta ko ɗo te mbiɗa ñande kala gonmi koye haalandema min ko moƴƴe ma tan jinmi min hay so wona dewgal woni hakkude min komi bande gorko somi yima aɗa waɗa ko fewani mbiɗa foti wajadema kono an a sellani mbaɗa kono Hamidou ni haalanam sehil ma mi haalanma jikku mum onon nande jikku ko neɗɗo goto on ɓaccoɗe nande ɗum wimami harli tuba ceeka pooɗa ha ara durnoɗa kesoɗa ha moƴƴa nani ɗum woni haala ka ko mbatta ɗo ko wona lawolde min mi yaranema de an sa jewɗim tan galle kay o totanima an o totanima jaam o totanima dow leeso ɗum dañɗa an kay haydara dañani so hokkanima jaam kay hokko dow leeso ko mayɗa aɗa andi mayɗa koɓe mayɗa wuur sibo ka poɗɗo wuurde biba koye amin aɗa andi jaklam min so Allah aɗa faynami de Allah on seeɗa aɗana faynami sibo min mandirama ni an ka ko fulla e fayda joguinɗa e hoore ma an kay aɗa wano hoore ma aɗa timmuno ɗo gonɗa ngal timmal ngal joguinɗa ɓeydu ngal joom so ari nder suudu ma to anani hoto yaltu suudu ndu so yontama e ma hoto buus métre nani hoto buus haɓara mum sah de mbiɗa ay haare mi waddata mum hello gay min kay o ko mbiɗa kan ko joni kam ɗum natti kam heddi kam komi waɗani harlit ko min wima noon nani harlit ceeka tubba sentiɗo war ɗum laakara ɗuggita ara kesoɗa ɗum poɗɗa wadde yimba ɗum taƴata wonde ko taƴata ɗum kay taƴata tewnu taƴa ay mbiɗa yiɗi tewnu taƴa tew kay fof taƴat ɗum kar mbimami kesso ha moƴƴa jibina e galle he sibu gallo o kam ba an foti ronde galle o gallo ganda gallo ko an foti ɗum ronde ko an jibine galle he jiftin ko an jibini jiftin ka poɗɗo jiftinde timin ɗum ɓoyini an ɓoyini kadi ɗum kadi foti wadde hunde ɗum kadi foti wadde hunde guinde garɗa ha joni haydara waɗani haydara kesto mbimami ko ya kesto nani weli kestoɗa metti kestoɗa sibo adduma ko kestade an ala wonanma ɗo no galle he ayi ma wat ko mbiɗa ko wadde kay moƴƴi kay tawi tan mami waɗ ɗum mi wona jaam mami waɗ ɗum waɗ sa waɗi ka poɗɗo wadde sa waɗani ka poɗɗo wadde biba won neɗɗo min mi wawa haɓede ga hen an aɗa woni ɗo aɗa noyno a noynotako no kaɓetemini haɓere noon nani eyyi moƴƴi mbiɗon yaha a yaha hande ala ko galtata ɗo kadi ɗum tan hatma yaade fof cuddum ɗum tan hatma yaade ɗemgal ma waye ɗum tan hatma yaade Fuuta te an hanti hay mars a nattat yaade boom a yahata Fuuta a yahata Kew hay mi jononi hanki sah mbiɗa miccono mbi dijjita has 10 000 francs tan rokkuma après nelda ɗum sehil ma desteɗo mais ɗum boom hayti par ce que a wawa woni ɗo e gallo min aɗa waɗimi ko guiƴiraɗo quoi min wona guiƴ comme gorko ma il faut jogɗa respect il faut jogɗa respect yam sohlani kalis ma a faami il faut jogɗa respect e yam sa yiɗi judde balle sa yiɗi mayde naata aljanna a jogo respect yam min de tawi aljanna woni koye jungo ma mi anda mi natta aljanna a natta eyyi marana mbimam min a wawa nandudemi aljanna an sikere wawi nandudemi aljanna a wawa par ce que a waɗanimi nawle quoi a funti hoorema an matani kilifa mbiya ya totta respect kilifa joɗoto ko jonde kilifa waɗa baɗade kilifaɗo kono an a watta baɗade kilifaɗo a joɗaki jonde kilifa a yaɓɓitta jaɓɓal kilifa an mbaɗɗa hoorema tan ko cukalel entagel dañgel 2 ans ko kaɗi tan mbatta sa wiyama joom ittude payagal joom ni joomgal biba salamat jaari tan felanima noon yumma nehanima bamma nehanima goppaɗa tan ko e welma so ɓooyi nattat hay waldude nder suudu boom minema ɓe nattat waldude par ce que an a wona neɗɗo an a jogui probléme hakkille fof nawma rafonnere nawami yomi dañɗo probléme hakkille to nawami fof an barke rasulullahi onon kam aduna o est ce que meeɗi yiide neɗɗo mo weltotake e aduna an a weltotake an ñam fof ka cekko an ñam fof ka laawi an ala haal melko an ala haal peew ala hay lende moƴƴere haydar joni kay ɓayni min joni kam ken kureji aɗa woni e gallo mbiɗa woni e gallo an kay joni kay il faut hanti yayam jooɗo bam jooɗo ƴeewen suudu ndu taw min hanti mbiɗa foti toon wattude waalde par ce que min hanti mi jaɓi wonde miñi jaɓi wonde miñi quoi ala probléme aɗa waɗi mi yili comme d' habitude
kon walde suudu kam il faut ɗum ƴeewete par ce que an Allah dina wawi gacca walde ɗum ndaara min ko wondimi heen barke rasulullahi noon an nimsiti de mbawɗa nimsidde saka min onon ganda moƴƴo ganduɗon ko bonɗo onon on ganda moƴƴo ganduɗon ko bonɗo son tottama an ɗum ɗo son tottama debbo wayni ɓerde no ranwital on mbaɗa ɗum buskile ha ɓerde makko hooña ɓawla wiya kurum onon ganda moƴƴo ganduɗon ko bonɗo ok ndo da soɗo meewo ndewna ɓernde ɓayri ko ɓowol kurum da 1000 francs nde da goɗɗo da 2000 da ya soɗo meewo jara aka gunde rek wallahi ya ɓenduwade 2000 ha kal sax mbeɗa jaabo an bébé an an gueɗen haaji on dogo kam do e galle he an wona an ñanden ko juttuɗa téléphone am nanda ko honda welanimo ɗum waɗi an bébé a jaabaki kam an bébé et pourtant jeew bébé jeew an bébé ñanden do téléphone ma soni jottumi ɗum kefta ɗum ha gaña kam do ay jeew bébé jeew ay gaña kam do mi haalani ha para ko ɗum tagi an tehda bébé mais mi sehani aɗa seha to oɗon jour an bébé oɗon jour mi danaki an bébé min mi sehani an arda wiya aɗa seha pour holdum bébé an pour holdum ay joni bébé min mi wawa wadde supporté aɗa sehanami ay hande wona mi yonta te joni mi hande mi waɗi feere le tout ha kalden par ce que min wawa ɗum wadde supporté an bébé an galle o mo ganduɗa ko an to yiiɗi kam doyen joni est ce que mi yalta galle o mi daña jaam galle o hay goto haalta hen ko an tan wonno sehilam do en joni bébé an sa ƴetti lawol ma mbiɗa a haalta hen joni min bébé jaari ten woni probléme o min meeɗa andirdem ko mbaɗɗa ko ñanden te oɗo suk gorko mi anda fof to ganduɗamo an en meeɗa joddade ha gorko en nodduma téléphone te ɓeɗen oyɗoyeti no haaldirne e am ko gorto cuusɗem haaldatno e ma bébé oɗon ono ditti kam non jaari aytar kam mi haal quoi a faami min mi addanimi e gallo walla mi addanimi ɗo pour yadanƴo hay sehlu goto ay biba so yi minen ɗi min mbawata par ce que wonɗo ƴetta haamiɗo ƴetta ɗum waɗa ɗum sehli debbo desar holko waddata sehlu gorko min ɗum yiɗa ɗum de min noon debbam so waɗi ɗum wonta sehlam de min so macci guijira mam resi mam waddi mam nder gallam ɓeɗa toppotoma min tan ke mi yoni mam sehil holko mbattata e sehil gorko goɗɗo an hay sehil debbo a fotani jogade sakat jogo sehil gorko pourquoi en tout cas yo hokku oɗo noddudemo e téléphone o oto noddite téléphone ma te nokku foof noon jihim tan ha jimon onon ɗiɗo noon gondi andi kam ñande hen hakkude men